mami fewjo yaademi madina tawademi muñanama fayedemi ono kudaka nguleki modum dom kaji modum majolde modum hada tamidaka secuka ku hebama mango danyama oto hen ko adama yeta Allah rabbana nurul nabiyuna ya rasulana ala jihadika السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مسيبة تدبي on calminama on jurama on biyama yo jam Allah o won e meden musibe tedube odon gandi hina yo eden bada daka meden o tonto leydi Guinea Bissau don do wiire pajama odon gandi on wireno ko Seydi Alhaji Ali Thiam musibe tedube ko don tigi fuddi hubude dudal don do pajama musibe tedube ko dum taki hina yo daka o di wade don do gananta hore mada woni pajama musibe tedube yonti ko balde no gas e nay lewru me fuddara daka onon ko balde tahi wadere tonto gananta hore mada woni pajama dum non e yamirore khalifa o on wiire ko Alhaji Ceerno Ahmad Tidiane Ba khalif tonto Madina Gounass e yamirore makko dum non on wiire ko Ceerno Siradio Thiam ibnu Ceerno Bachir Thiam musibe ko kanko on tigi yara tonto gananta hore mada woni pajama kanko tigi wadoyata don daka o dum non musibe tedube do en goddade wodi mo Ceerno Siradio longini kongol dum non Ceerno Sar bismillah mada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu bandirabe julbe e dendangal kettodo odo communiqué min calmini min jurima analda ma duwaw anyaga ma duwaw e yamirore Ceerno Ceerno Muhammad Siraji Thiam mo Ceerno Muhammad Basiru Thiam mo Seydi Alhaji Ali Thiam dane nde ko jam alhamdulillah rabbil alamin ziyara meden mo badana den pajama e kala hitande dum koko yonti ziyara meden mo badana den pajama ko jontudo e secretary Ceerno meden khalif meden Ceerno Alhaji Ahmad Tidiane Ceerno e gargol Ceerno Siraji Thiam ton to leydi Guinea Bissau to pajama dendangal musidangal ne wada invité dendangal julbe e dendangal tizaniyankobe tuggude Madina Gounass ha Kolda ha Madina Seydi Alhaji Ali Thiam ha Misra ha dendangal gure ko takki dum e ko taari dum ko wayno Giriyaro ko wayno Salamatu en e dendangal bandirabe fofof dal bolimi junna walla juuma e eden poti hawroyde pajama e gargol Ceerno Siraji Thiam Ceerno Basiru Thiam Seydi Alhaji Ali Thiam eden poti hawroyde pajama holde dum won e samedi le 24 mai podden hawroyde ton to pajama dendangal kettido dane nde e der Kolda e diwan Kolda région de Kolda Madina Alhaz e ko tugni e Ceerno Cheikh Siraji Dine dendangal julbe ko alda e paltor mo limi junna enen fof kawren ton to pajama non ciftinire den woni ko e der leydi Guinea Bissau do ganda ko don tigi rigi ni do Ceerno Seydi Alhaji Ali Thiam do jodino do hubbuno dudal do fuddi janginde dental ngal do wadi do wada fonde do allahumma salamu do fudda do ko don fuddora ri e der o aduna woni hankadi aduna fo andi dum non ziyara meden yonti ko le 24 mai dendangal juldo dendangal tizaniyan enen fo eden bada invité e nyalawma he ngaren e kewal départ o ko samedi le 24 nyande go dimanche go nyande hen daka o no natre e dimanche o e londi mardi daka o duwete sake ko balde teddungal julbe fo kaldo ngoni do goniri serembe fo teddinama dendangal almubbe teddinama almaddaji di teddinama dendangal juldo gondo ton e dabbide halta mo limi junna walla juuma bandira fo ne calminen jure enen nodde e ngal do kewal to pajama wuro mo ganduda ko don tigi Seydi Alhaji Ali Thiam fuddi janginde Qur'ana ko don kadi hubbi ngal do dental ko don kadi woni do noddi Allah noti Allah jabani en non yo Allah wallu en fof keben no kawre en ton gila Madina Gounass ha ko takki dum ko taari dum Kolda ko takki dum ko taari dum e dendangal o dentangal woni dendangal kedi do ojo ada wada invité o do nyalama patam lamiji dido dedo baltari patam lamiji kawru en ton duwoden e gardago Ceerno Siraji Thiam Ceerno Basiru Thiam Seydi Alhaji Ali Thiam Allah jabano en ende talata ko nyanta woni ko duwa o watte yimbe caro on sanga wade duwaw goto fof hota do immino assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh Allah rokku en hawrude hen taweden tale assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh dum non Ceerno Siradio wi faltaki hay e juldo kala biyo shahada la ilaha illallah wa shahada muhammadan rasulullah ko bismillah modon tonto pajama bal en nogas en nay lewru me leydi Guinea Bissau leydi Gambia e leydi Guinea Conakry leydi Guinea Bissau non gandon ko onon jeey daka o dum non ko onon pori jabbade hobbe be dum non musibe tedube yo Allah tawnu en ya barke salatul fatih
mami fewjo yademi madina tawademi munyana mafayedemi ono kudaka guleki modum dom kaji modum majolbe modum hada tamidaka sechuka ku hebama mango danyama oto hen ko adama yeta